سر يا مريد قضى أو دار ولاجي سرنا وذي الجاي شيخي كيرن بيناجي قطب الأواني وصيه ساركين بلا بدر البدور تجلى عند بيناجي شيخ تخيروا للخير خالقه جاء له سم شهدي وسط بينادي أو نبئ بغيا سم المرين به على ورب البرايا قدر بينادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ذو الجاه في خلفاء قطب الأنام بلا سكن يشادق ذا من جال بيناد. السلام عليكم ورحمة الله بندرابي هدتوبة راديو كوكوريكو انترناشونال اون تشالمينام. قل الذي يبتغي من ربه مدادا سد المديا وسر جدا لبينادي. أريد أن أدعو إلى راديو كوكوريكو انترناشونال كمسلمون يا الفاجر. هل المعلم قدرا عند خالقه جاء له شمس هدي وسط بينادي. bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe on calminama goto moon fof inde mum e yettode mum oɗon gandi to radio men wongo Fouta ngo woni ngo Bellissi woni mo Jules Bellissi en jogui Aliou Ka en kadi ko nande musidɗo meɗen Abou Sall ardiɓe ngol toon ɓoggol e dennagal bandiraɓe jeeyaɓe commune de Dabia e arrondissement o fof e Boso no Didori bandiraɓe wonɓe Mauritanie e wonɓe kadi Kanel en e wonɓe ha Congo en Gabon en France en ɓeɗo fof eɗen nder bisimilla mabɓe e radio mabɓe Kokoriko International. hande noon koɗo joɗorde Kokoriko International ɗo gonɗen en jewtidino mabɓe ñandede yewtere wiyetede Guénaïsi caɗele mum holko Guénaïsiji men hande nandi e kadi holno yimɓe pota darrade. bandiraɓe noon goto fof haali waɗi hen yiyande mum wande fayida ɓe gaddi hadiseji ɓe gaddi aadaji no ɓe guurdo no ɓe jiiri goten fof holliti tan ko caɗele mawɗe eɗen jogui ɗum e diwan men he ha tengte leñol men hen. Ngol ɗon lefol en ndendini ɗum en neldi ɗum Jules Belli beele ene wawa neldude ɗum kadi e WhatsApp uji mabɓe he goto fof hetto ko haalno faama kadi ko wino beele janggo e jaam so tawi toɓɓere wonde ari kadi ɓeydo tinnade hen e umminde dane mum ene ɓeydo tinnade hen e haalde kadi ha moƴƴa ene ɓeydo tinnade hen e kadi ha wawa waɗɗum leñol ngol guila e seernaɓe noon jangguɓe janggani ɗanniɓe wurɓe ganduɗa jogui tan haqqillaji pewɗi jomumen mbawa wadde e ndeɗon toɓɓere. hande noon so tawi eɗen kaala Guénaïsi bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe Guénaïsiji hande ɗin joguiɗen ɗi way kono hande wona Guénaïsi ko yangue min ni sikani so poɗɗen wiide ko Guénaïsi poɗɗen wiide ko yangue mayɓe saabu so tawi a heeɓi bande mo sellani o guila e tampere mum hay uttugol mum hay umgol mum hay ronkude fewnude farillaji hakkude muɗum jomiraɗo ma ɓagge ma ñammine ma yarne ma heble kadi ha wawa julde hunde nde fof ko ɗon waɗa ko joomum wawno waɗande hoore mum fof ko ma goɗɗo walla ɗum ballowo ne wawi wonde ɓiyum ne wawi wonde joom suudu walla joom galle mum walla kadi jiiɗuɗo e muɗum kala ko hersirtuno so rafi o ari so duumimo nde rafi o yeehi fof ha jaggi mo o natti wawde yahande hoore makko koye lelne tan woni ɗon hankandi ma waɗa bandiraɓe takkiɓe mo ko ɓen ballatamo cafram ɗo ɓe nani docteur bawɗo fof ɓe nawa ɗum toon radio ji passé jomumen mbaɗa ne ordonnance uji codoya ga leɗɗe ƴiƴa mum ƴefte goppe mum ƴefte fof ene ƴeewe hol ñabbum wawi wondude en sahaji jomum ne wawi ɓe jaaha wiye ko ɗum ɗo wondi tawa tan ko ordonnance uji kewɗi tawa hay hunde nafata
so joomin gande ɗon ne kadi mbiya en jahan ƴeewoya ɓaleɓe noon surtout jogiiɓe gande men laaɓtuɗe woni gande fulɓe ɓe ngannduɗaa ko condi walla ko piɓi e ko ɓe jannguno taw ko salali mouhammadou walali mouhammad ene jangge noon e ɗemgal meɗen hono no arabe ɓe jangguirta ɗemgal mumen ni ɓe jaha toon ne kadi rewa lawol walla wasa rewde ko ɓuuri e hewde kadi jomum ronka ya kadi seernaɓe windoɓe ɓe mbiyana birda namdoɓe yo sadakeji jaltine ɗum ɗo fof de ñabbo one jaggi jomum ha ñaggo o foola liɓa jomum ndeɗon tampere ndiɗon jawdi jaadi ewa ndeɗon yewende e ko yurmini ko woni ɗon ko baba yeehi woppi galle walla nene yeehi woppi galle eywa walla sagat yeehi woppi galle walla ɓiɗɗo jakoraɗo goto bajju yeehi woppi galle ɗum ɗo fof hande hulɓinta yimɓe jertinta yimɓe tinninta ɗumen kañumen nano ɓeɗo jarnin ɗon kan yaro noon heddi ɓe donki andude nawaɗo o nawraka saabu kañum ɓuuri jasde ala nawra tan golla jalmum yonti eten neɗɗo fof kadi ne foti andude mayde hade mum arde neɗɗo o nde ari nde andi arde koye mayde ala gurdam ɗam jogui so wona mayde ɗo ko meeɗil tan ha wooda ko jomum heeɓi ha wooda ko jomum faggi e gueɗe moƴƴe ewa kadi ha darnito seeɗa e gurdam aduna won noon ko laata woni wattande enen fof tagaɗen koye leydi he koota tan ɗum noon so tawi jiya ɗollo saami jiyata ko yimɓeɓe goɗɗintumo kala ko ganduɗa jungo makko ne mema walla koyngal makko ne mema so tawi koye dow leeso wonno ɓe jippintum ɓe lelnamo e leydi ewa ɓe pawa e makko wudre hay ɗum ne taw wona wudre walla drap mo wona laabtuɗo no feewi ɓe fota makko tan ko tekkere walla koɓe jogui foof ɓe pawa mum saabu oɗo mayɗo hankkandine e kala ko fonno memde ɗum walla kala ko fonno fayde ɗo mum ɓe guitta ɗum suudu udde sukaɓe fof kenne banggue goto mayɗo yaha loote hasne ewa nawe to cuuɗi meɗen sakke to woni guenale on saaha noon ɗo guenale ɗe gonɗo ko ɗon woni ko jiyata ko yurmini ko woni jiyata goto fof ne jogui portable mum ɗo gaska ka asete ɓene ƴeewa so tuufeje paten walla so leɗɗe peccitte ko wiyani kirimmeje ɓene paadi oɗo mawɗo moƴƴo gonɗo koɓɓilɗo ne foti arde tawtorede walla oɗo gonɗo beelinaɓe ne foti arde tawtorede oɗon guenays ɗo yimɓeɓe jooɗi mon jiiɗa fof ko nana otta nana uuma nana sipto en wiya ɗum leeli ɗum koye leeli neɗɗo hay goto fotani fadede ewa ɗum ɗo moƴƴani yimɓe poti tan ko ubbude tampi nangue ngue hankkandi minen komin joftoɓe minen komin hirdoɓe minen tomin payto ene woɗɗi ewa hankkandi ne goto foof ne wondi e keñe muɗum te oɗon gandi oɗo mon jimɗon kono neɗɗo gaynuɗo ha laaɓi ko bayniɗo mo wonta artu mo goto mon fof so tawi yitere mum fayno mum walla ne anno ɗum ko ñande hen wayri yiide ɗum ete kadi ɓiyi ko e jawdi makko eko faggino foof so tawi ko debbo walla so gorko ko wawi hen wonde foof ala hen fof ko jogori naddude e makko e ñande hen walludemo sowona ko gollino e aduna makko taw ko golli ko moƴƴere jiya noon hankkandi bandiraɓe ene keñi on jiya bandiraɓe ene tampi ene mbiya ga nangue wuuli ɓen pawi ga wutteje dow koye mumen ɓen murni ga kaalaji fof de hay goto mabɓe yiyani oɗo leliɗo ɗo mo ganduɗa en jogori nanede nden ndiɗo leydi guldi leydi nde ganduɗa noon ko kañum woni bamum hankkandi goto fof ne sipto ɓene ƴefta ga téléphone aji baɗɗi joni caméra ji ɗi ene pota ene nelda kala téléphone noddaɗo uddaka waɗa kay silence fotani ni yaade nder guenale koto jomin nawa jiya neɗɗo yaha joñoɗo min gari ko gueɗen se kaari e kaari o maayi hanki o maayi joni ko ɗum ɗo o mayri minen de ko ni ɓe mbiri min jomum wona yewtude min gonɗo ni koye ubbudemo joni kam o lootama heddi ko hasnama heddi joni gaskama ko nana waɗe bandiraɓe ne keppi téléphone nodda taw ni wona ɗum jomum namdi ko haajuji jomum haalda ko haalaji aduna jomum wona koye yewtidde woɗɓe projet ji mum yewtide guese muɗum ɗe ilnama walla ilnaki walla hande colli ne keewi walla coñal ngal de hande kaari ne gayni ewa walla ni yewtida e woɗɓe ɓe ganduɗa ko caggal leydi goni taw ko ɓiɓɓe mumen walla koreji mumen walla sehila mumen ha tengteno whatsapp o ardi joni won noon ko way tan kono toɓoni hay goto wasani joga ɗum mo jiiɗa fof nan texte nana téléfina nana heeɓa téléphone aji bandiraɓe tedduɓe taw koye ɗeɗon guenale tedduɗe ɗe ganduɗa
ɗo wiyete hay sanno a jooɗimo e gabri walla yebɓi gabri e dow gabri walla ni hay sanno a heeli leggel gotel o e dow gabri he bakkat mum hay goto anda no foti so tawi en jeehi to deftere tawreta Dawuda ma en jii toon Zabura Dawuda so tawi en jeehi toon jaafa noon tawreta ko Moussa so tawi en jeeyde Zabura Dawuda enen gandi ko haala toon ene woodi e bakkatuji ɗi neɗɗo waɗata e genale ko musiba mawɗo te kadi ene tengti toon ɗum ɗon fof kadi e waade noon to galle to rewɓe ɓe garani ɓene kadi nani toon keddi ɓene ndefa ɓene duka ɓene ƴooga ɓene taƴa soble ngaari kay waramo gila wenɗo ko ni ɓewa hawnaki hankandi ɗum ɗo fof silamu ene faɗa defeede hade yaaɓe Guénaïse ɓe artude kawra koye bottare deftama Allah wawi de taw Guénaïse ko 10 heures jomum ubba nde ɓe gaari fof taw ko bottari waɗama goto fof no hankkadi ɓorno comci mum mayiraɓe goto fof holla ko bawɗo sehilaɓe goto fof holla ko bawɗo no wajiɓe mbiri ñandete ni e hanki ni noɓe mbiri e Guénaïse ine ɓe cifoto ɓe mbi wonte gara jaato magasin cooda toon maaroji cooda tan gawruji ɓeɗo nelda mbiya aha guettinemo ngaari guettinemo kaƴa ko min neldi neldemo ɗiɗo ujunnaje sappo ɗeɗo ujunnaje nayyi yo famille o wallitoro kankandi ko nooso e nder nokku he e less caleji he e less leɗɗe he ɓeɗon jaaha joɗɗine e nder cuuɗi janani ko gona toon gaddane diƴƴi ɓuuɓɗe e saabu so hawri koye ceeɗu addante ko galasuji kosameji mbaɗe toon e ɓeɗo paɗa bottaji so bottaji ɗen gaari haade mabɓe yaade ɓen namɗo ataye walla ni won hen waɗuɓe limanage uji walla yawɓe coodoya potuji joni mbaɗen Coca Cola ɗini gaddana jomumen ewa ha belto nda neɗɗo ne jooɗi ga an addanam kaso en min de ko kaso panmi haadi mi hirno komi yarani ataye ɓe noon gummo nokkuji goɗɗi so tawi gaari mbaɗi ko passude mum so passe ko temedere so passe ko temedde ɗiɗi so ummiɓe Dakaru walla so ummi Nouakchott so ummiɓe Bamako ni garti ɗo wawa ne mayde ne wawi wonde foof jomum ne mbawi wonno baltati balla nayyi haade mumen hoodde ma jooɓa e passude mumen ha timma bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe tawa nde arande ala ko wadde sona nifgo gawri walla addi ko kiloji ɗiɗi sukara walla won tan ko jaggue jungo mum addi ko ɗum tan woni ko galle mayɗo o addante mayɗo yeehi ene wonde mette mum ene wonde sunnu mum ene wonde kulhuli mum ene wonde goƴƴaji laakara guila e namde malikaji ha e wadde ko weeli Allah walla so tawi waɗani ko weeli Allah ko jogori dañde toon e mette walla ko jogori dañde toon nims walla ko jogori dañde toon e neema hay goto moon wondaka ga kay woƴon tan ko ñamde yarde woli jahowoya ko ɓi kaari ɗum de ko debbo kaari e o wuttide no yooɗi ni kanko kam o hol nde o ari ɗo e o ko desaɗo o ko diwo walla o diwani o ene moni o ko gorko kaari ene gasa oɗo debbo mayɗo de ma mini ko ma min joom galle o ɓamtu ala wona mini ko foti ɓamtu foti ɓamtu mawdiraɗo hankkandi de mayiraɓe so tawi ko debbo o maayi en jiyata hankkandi ni ko yimɓe ɓe ne ponda mataw so yeehi ma o ƴeftoye miñum on walla ma o ƴeftoye debbo kaari hankkandi goto fof arane ñanti beelen ɗum to duɗon suudu so tawi gorko o maayi noon miniraɓe donc kañumen ni hay famodirde koye mum goto fof wiyata kañum ƴeftata debbo o so tawi o yaltoyi wayno debbo o ko marchandise hen sahaji en jii miniraɓe mawniraɓe gor mawnumen walla miñumen maayi hankkadi heddi ɗaccaɓe gone foɗodirde debbo ha kaɓa hakkude mumen ha bonodira hen saabu goto fof wiyata kañum heɓtata debbo o de wayanimo o de ewa yarani hen saabu Allah o kay nima taw ne heppanno ko oɗo gorko mayanno ɗum ɗo fof eɗen jeeɗa ɗiɗo Guénaïse addete ko balaji mawɗi maaroji lacceje anani kosameje so tawi hay sanno jamma waɗa ko lacciri ɓe mbiya ala kañumen jiiɗa lacciri jiiɗi koko nandi e spaghetti en anani woni macaroni en ɓeɗo mbiya aha so tawi lacciri ndi arama kañumenne kadi ma daña kosameje mbaɗe hen ma seliyaji coode subaka o ɓuuri bonde ko café sotte ko looci hay goto anda no foti goto fof kas mum min jiɗmi café min jiɗmi kenkeli ba min jiɗmi ko ɗoko min jiɗmi ko ataye jomumen fof ma gadni ha timmi tawa en kalani jomum goto hen fof so fini ma looto ma nawane sabunde ma nawane jampe ma nawane kadi hay sarbet mo momtori duusuji fof nana keewi ɓene paadi ɓe ɗo jomumen coppini e nder galle fof ewa calligo ɗon ñitto ɗon katto ɗon goppa bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe beele kam yimɓe meɗen e oɗo zaman gonaɗo ala fof mo mayde nde wawi wajat ɗum saabu en jii